Tako hande jammaji ɗiɗo jammaji ɓurɗi welde jammaji ɓe gurnamam ko hen jeeya mi andinti gueɗel ni no mbami man Allah mune andi ɓerdam nde a heewi hen mbeɗa jogui surprise o aɗa andi koni galle o mbeɗa yiɗi ɗum wadde yindema kala bien gonɗo ɗo o Sénégal mi waɗ ɗum e yindema kala ko cohluɗa ko ɗum Allah ñaawi ko ñaawano noon aɗa jogui mawniraɗo nana Gabo on ne kadi wonko heeɓi par ce que min gurnamam ko noon mi yiiɗa hay goto tigga je te comprends par ce que aɗa andi wonno jooɗirta so jonnanma heewi ñabbulle ma keewa ɗum fof no ala probléme par ce que min mi yiɗima kadi mi ruttata ko caggal anani ittu jungo ma ɗo e wuro ngo a dañi ko weeɓani anani wuro ngo sukaɓeɓe ko min ɓe jiiloto kono min ko an jiilotomi ɗum ko Allah waɗi par ce que na ay ko tubaɓe wiyete ko si Dieu t'avait pas créé c'est moi qui va le faire parce que tu es mignon tu es belle tu es adorable ɗum ko Allah waɗi joni noon aɗa andi ko jinnon ganda min en tout cas ko an woni ɗo kala ko jiɗɗa haala oto hésite par ce que noon oto hejiti komi joom galle ma min jeyma kono minne kala ko jogimi kala ko jeymi ko an jeeyi anani t'inquiète te bamma ma andu rokki kam kono mi jaɓi par ce que ma wat ko ponni wadde ko Dede mbaɗa yinno jewten seeɗa bisimilla ko ardi foof mbeɗa ɗaɓɓi yaafuya no feewi ko ñaagadema tan hakkude ma e Hadiza no wayni mi wiyani wata nehmo mi wiyani wata fiimo sabu ko an jibini heewi haala pula no mbiya nagge fetti ɓiyum kono añani ɗum aɗa yiɗi yo wano moƴƴi yo wano feewi a fiimo kono a añanimo wonki ma huɓɓi ɓernde ma heewi a ala feere ko ɗum addantuma wadde ko mbaɗɗa ko aɗa wawi yewtidde makko taw a waɗanimo ko mbaɗɗamo ko hay goto wiyani a fiyata sabu ko an jibini hay mo yimo andi ko an jibinimo kono minne mbiɗa sikki mbaɗa jogui hen gueɗal e haalandema e balɗe a haaɓi ɓernde ma heewi a jiiɓima min yumma kadi ɓiɗɗo woni koye heeñere mi lelta ko mi ɗaano mi ñamata ko yane am haqqillam deeƴani hay juulam rawani lawol sabu hakke musde kono noon feere ala nde tawno ko an woni baaba ko baaba waɗi ɗum fof kadi ina laato sabu kañum jibini a jaɓi walla a jaɓani e an mais justement tako an ko woni somi foyimo jungo teggita somi haali a jaɓata jabani min ko ganduɗa ɗum wona cukkiragal min komi joom galle ma a faami mata yiyani kam a yiyani no mbami mata han d'accord ndeysaan ko hay battude woni e lele beccanom ɓaggo ɗo tan seeɗa an mbaɗa wawa oppude mi oppam ni noon mi famanima quoi an takko an ko woni probléme ma somi takkima an ko takko ni mbiyata ka poɗɗo takkede somi takkima takkitoɗa somi haali
a jaɓata aɗan ɗurno aɗan teggitelo min ko woni probléme ma holko musanma walla holko welanima wonta ko welanima so tawi an jikkam welanima haalnam mi change parce que min je suis fait pour toi ɗum Allah hoddiɗi a faami yinnode tan e ñaagade ma e ɗaɓɓuya yaafuya kadi ha joni ɗaccira sibo Allah worti ko ɓenni waɗi sikki wattata te aɗa andi dimo haɓɓetake dimo soketake balɗe 2 neɗɗo woni suudu ñamata yarata fijata yaltata haalata aɗa andi deede hay somi haalnanima aɗa andi min mi weltaki hen sinno ko sago noon yiitere woyata sinno ko sagam e sago ma wona no wayni o wayata kono mataw ko cukagu ko ƴiƴam cukagu sinno ko sagam deedoyam uddita ɓiye sehil ma tokara yumma uddita ɗum joddoɗa e makko jewtiɗa e makko ha keɓa hakkille makko te mbiɗa sikki so miijam funtanimi sa waɗi noon wasata Allah rufa hen ndiyam salligi holko musanma ko woni ko jiɗɗa aɗa heewi haala min mi yiɗa neɗɗo kewɗo haala an ɗum wona probléme hewde haala ɗum musanma wallahi mbeɗa wawi wonde muuma Allah moni seedi mbeɗa wawi wonde muuma kay wona caɗele probléme kay probléme ala min ni mi yiɗama ni min an babiraɗo mi anda foof ko mbaddanmi e ma min mi anda foof ko mbaddanmi e ma an mbiɗa anani ko kalmi ko kay mi anda ilallah holkono babiraɗo min ko 50 tan dañi an haydara mi heccani an bamma no wawi jibindeɓe ko cikata enen ken même génération haydara mi nawanani mi awe min heccuma te an noon ay joni an min mi famani hanki noon ala fo nomi waɗani pour wondude ma a jaɓani mbiɗa kam tan wonta joni noon hande kam mi anda holko jogiri wonde kono kala kano wona yo won jaam attention ma patience a des limites e hajjel anno min kam jeygam omo woppanmo ko woni tabal ngal woppadde an so woppere paɗen waɗa jiɗɗa yo en maayi an tabal ko hen ñamaten hen jaraten hen joɓaten courant men joni so woppingal waɗa walla haasidagal ma yettima ɗo wona haasidagalam de kono min ne mbeɗa yiɗi fittandam ɗum tabal ngal waratma tabal nam meeɗi yinjeyi wallahi tabalam waratami saabu mbeɗa andi bandi international omo naate leegal he duuɓi 5 homo yiile o yiyaka min noon o wirti kam e tabalam jaami nokkum koyngal ngal aɗa andi nokkan koyngal ngal e leeka neɗɗo fii ɗum hello o yeccitimi homo ɗeɗɗimi ɗeɗɗere ay danam nde gilden ha joni no muusa han tahimi noon waɗ noon o bandi o yahanno ko galle may miñam aɗa andi baɗum sérif o kañum warno ɗum aɗa andi bandi o teŋel fonno fof ko warma jo ya neɗɗo baɗɗo neɗɗo wirta ma jaa nokkosngal an haɗa tabil ma haɗa kam hen wuuri haɗen wuurni galle haɗa ya nokkosngal bandiji an to galle o to ɓaari noon so he wari ɓen noon mbaro anda kam ko galle ɗo koɗɗa mi anda somo andi ɗo konmi de kono min kam mbeɗa andi minne cewannoon ko pittali ma séri hande aduna hande o hay goto nehanta hay goto ɓiɓɓe an ɗan nehata sukaɓe ma par ce que jangge an namdete Allah enen namdoto namtaka ma Samba namtaka Demba wiite honno joguiɗo ɗum jangga sukaɓe darto mbi baba men toppitaki ɗen walla nena men toppita anen min mbaɗata ko poɗɗen ko wadde heddi ko hedde juuɗe Allah
ɗum tan mbaɗimi ɗo yete Khadija sinno sagam noon jaltuna hen juuɗe ma ha laaɓi accitagam hen en uddi momde suudu ɓurdeje e ɓerdam mi accidamo yaha e bedda beddaji ɗiɗo sa acci hen sukaɓe ma kala ko heɓɗin ko an walla ko min ɗum noon nanna nder galle ma toppiɗa sukaɓe ma oto sokato e nder suudu o accitaki te mo toppiti on tan ke nehdem jiɗmi balla kam nehdem ñoƴƴa ɓerdama nde ganda ko nehri mom ɗo wona an jaam ha o fewa tan so fewi enen pewira anani kalim ko dede ɗum tan jiɗmi hen min feraki konngol ma kono woto Allah fero balɗe ma amin aɗa ni no woniri suudu ni omo woni goto omo miijo goto moƴƴo ko Allah de omo wawi miijade hakkille makko adda yo warto yo wat goɗɗum min ko ɗum tan miijotomi hen kadi ɗum woni ko kulanmi hen adama dañde gacce aduna tan de ha an noon mami andino hoore ma ay kala to tawɗa ɓinguel ɗum ɗo pauvre ɓurata hewde probléme guila nane mbeɗa mantuma mbeɗa wimaɗa yooɗi ga tiye bel tiye mignon a yooɗani a safani lamɗan aɗa suufi bamma ko trian yumma ko trian sinon nana min on mayete kaso ono fof mayete on gonta wurde ala fof noon komi waɗa écoute ma noon bien ko kalisam mbanne ma an komi coɗɗoma j'ai payé des millions pour t'acheter bamma ko min yomin ɗum ñamade yumma ko deweteɗen piye a faami ayi an hoorema ko Dakar gonɗa ka mindani bonɗo ka liggotonoɗo bonɗo ala fof probléme ma dañani fof mbiɗa andi fof ko ɗotoymi joni noon jiɗmi haalande mi kalisam noon ñametake noon tan eyi ma patience aɗa limite a oto fontomi noon hande kam ko jiɗmi ko tan wonat par ce que min kalisam yarata noon way et puis yarde suudu ummo way aɗa fontomi ɗo aɗa waɗa ɗo nagam te min mbeɗa ƴetta jawda min mbeɗa waɗe moon jawda mi kalisam fof waɗa fittadu may miñam a sérif ombo wari baɗum joni yo arɗo wa e Leyla uddi damal galle nga uddate ayi a billahi nde tindima mayta tan ko caɗele an haɗo wuri tabil ma yimɓe cuuri hen mi accat tabil ngel mi accat ngel woto wara saabu andi ɗo jeeyanmo mo andi place am hay so anda galle o andi place am joni noon wona accat tabil ma ñande fof gacciɗa tabal ngal billahi wallahi tallahi mi accatani ma an tabal ngal walla wonka mbarka dia an ko koranno kaña hanti jaɗo ha ɗiɗɗimbi fof no warma wallahi no eko nokkanta ko hade wardemi noon min woppa tabal ngal wonta kam noon yisaka mo yiyama mo wara mbiya barke rasulullah yo jaggi tabal o waran tabal ɓuran mami mbiya somi woppi tabal ngal ceerel en kebbima seer kono mo woppa tabal ngal mbarka dia tabal walla wonka walla a hantini mi hantini kadi billahi ñande mi woppuɗa tabal ngal mi seera ayi gam gandama en ceer kono tabal ngal mi woppan ngal saabu wonkam ki ɓuranim tabal ngal kalɗa fof mi nani ɗum te en denca gacci hay ko denca gacci min denca par ce que ɓi min o lortaka aɗa wonto o ñamata o yarata ɓayde min taƴinimombo keccitari e bottari ɗum tan en moɗi dede hirande ɗo hirande mbeɗa andi so tottama hirande o ñaami o haari o walla tan ko ɗanata wiyete te so ɗanima haydara miijotaka kono so heyɗi mo miijo mo wawa waccade hoore makko o anda kanko te on ko wonani lawol ay neɗɗo en jooɗa ha ɓooy jotto miijo ñalawma fof ko mbaɗɗa ko miccoɗa ƴeewa ko boni ko hen heko fewi ko hen ko fewi ko naftorɗa ko boni ko itta jangga mbawa rentade neɗɗo fof foti waɗ analyse gurdam mum sakantama noon suku a won debbo carriére mum raɓiɗ so wallaka tan yahat ɗum gommi waɗan ɗem ɗo yeyte te beele laaɓoto wonde suudu mo miiji ay heege nde ɗo so jaguima so miijima toon mo andu gurdam o wonɗa moƴƴani jangge e jaam so yalti kanko wajoto hoore makko o waaja woɓɓe o waaja sehila makko o waaja kala neɗɗo fof ɗum tan mbaɗi ɗum kono wona haydara anani kalim ko de deɗoyam hay hirande ndiwɗa nde ko nden hirande mawninta neɗɗo hirande no moƴƴe neɗɗo de saabu ko ɗum mawninta ɗum mi nani kalɗa ko gonga
mi ruttanoma caggal minen mi gonde sukaɓe mi gonde sukaɓe nden watsa jamma min pinete min kirtitaka jamma saabi gonki ne heedi kono joni min gandi dekete nafoore nde joni min gandi nafa ay kala min mbawi yaade minen mbawi won ɗon hay so min keyɗi min tinta en haydara par ce que komin wownaɓe ɗum woto jibinaɗo wownata ɓiimi caɗele won ɓiimi heege jangge jaam waw nafde hoorema ay neɗɗo so woni kuñƴude haydara firtita haydara miijitaka cikkatata makko ɗum tan woodi taw wona noon woyi miiɗa salnadema haydara kono jiɗi tan gaccitaka men ɗum mergal ɗum ka moƴƴu noon machallah ka debbo jontaɗo kala ko mbiɗa foti waɗede kono oɗo accidemi hen anani kalim wodi deɗo yam soko jolɓe laano fo de ko teroyde ɓe mbi hiirde ko ma wela joom galle ɓayde kadi ko ɗum jiɗɗa sago Allah sago ma en jetti Allah alhamdulillahi rabbil alamin ɗum tan jiiɗa noon wona hande haɗa ni jaggirima ma hayni ka wona garima wona cukago ma ko tabal ngal aɗa waɗa dépense ganda wadde ma kam woppu jiiloyɗa ƴeewo tabal waɗa dépense mi ware won kam ki ɓuranma an tabal ngal ɓuranma won kam ki mayi dogata kay sa woppi tabal ngal ko mayita gasi mayen ta ko tabal wari en kono neɗɗo warta kam o bandi mo ganduɗa hoorema ala fo ɗo yillaka e aduna eko nannoma bani ko nannoma hen ko wundima hen nannimi ko ceerno goto an wettunomi noon an hettunomi sukko min komi gorko ma aya yawata komi de pour tabal ma ngal haɗa kam waɗan dépense meɗe ñaama takta an yawadimi tabal ngal force welma mettuma a yeyat ngal walla mi warma no bani ɗo yiɗma ni warde haala ka noon gasi ganda a haali mi haali waran an a tottanomi kalis bomne jeeyanmi nde an a anda bamo ɗo kemmi kalis ha puɗɗim tabala ek nannoma mi acci barke rasulullah acci ayi wona bani ɗe mi accat billahi mi ware min acci mi ware dow lese mi waɗa wawi war mi accat bi barke rasulullah barke jam min acci an wari ka ni mbanɗaro wen ha gatɗami noon so gati kam tan liggo ma ko bonde andi ko mbaɗma ha wota andi ko mbaɗmami ngol mbiya wota mi woppu tabal o heɓa war mbiyami woppata tabal pour ɗum min woppu tabal barke jam an ko tabal ngal ɓuranma fitta anam tin tan jaggo tabal mi jaggani sabi Allah mi jaggani mi jaggani mayen e tabal ngal wurnano en mayat Tako oy tako fijanno tan de wadde yafanimi mi ara walla eske Allah hande mi anda holfo ko naate am ceetete min noon en général ko noon de ñiiri kosam somi hirtima ñiiri kosam tan ɗemgal am ngal hay goto mi haalat tan Allah je suis vraiment désolé ko coot mais ko noon il faut mi waɗa ñiita haydara kala no wawi wonde yo won hankkadi sukaɓe ɓe il faut puroɗa ɗumen sa furaki ɗum soɓe jawimama gasi te ko ɗum caloton min miɗo fof mi holla komi gorko mbiɗa jogui eyyi gasi wayo bamma trian min tawi bamma ko trian yumma ko trian ko ñamowo pied min tawi noon bamma ko trian yumma ko trian ha safa kalowo no muɓɓo guite min tawi noon haydara ala hen ceerno konko mbimami ko tan ɓiyam gorko mbeɗa faytimo ɗiɗo munnaji
sabu o rewi koye suka debbo gooto o ñamata o yarata o joɗɗo omo haalda e hoore makko omo change hay min nene makko nomin mbaduno ni koko ussi sabu kanko min ko kanko tan dañmi ɓiɗɗo gooto gorko Allah rokkimo kono mbeɗa fayitimo no feewi no feewi no feewi no feewi mbiyamo sabu omo yiɗindiri e suka debbo gooto on no haɗimo gurdam makko suka debbo gila refa ha joni mbawmo wiide ni gila o andimo ha joni min mi fayti ɓiyam min cikkumi tan ɗum wona mere ana fi gardande rek godi ma fof ma wat safro inchallah rabbi inchallah rabbi moom kal garduɗo kanko omo yiɗi debbo de no yiɗirmi suuhi debbo sa yawna ko ummade hen o mo wonti ɗum kaaɗi bom mo yaha wonti ɗum kaaɗi mi wima noon ceerno an ko ɗum addimi ɗo di pour mballa kam hen eyyi ɗum moom gueɗe ma fof feewi dow guel gardane ko mi kay ko ɗum jinmi mballa kam saabi Allah tan eyyi dami jo eyyi ono il faut wone lotora ɗum ko il faut jotto wone moma ɗum suba he kiki inchallah hay had mak lelaɗi ko eyyi il faut waɗ ɗum balɗe tati quoi so waɗi balɗe tati moom ma yi changement o ko inchallah jaɓi inchallah rabbi inchallah jaɓi o wamum laaɗo min de ceerno so momi ɗum tan mo ɗumini mo wattino wanoni mo waytino waynoni mo waytino waynoni yo Allah waddu mon amin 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 yo Allah waddu mon ndax min mi tampi non no woodi kay mi ɗanotako gon mi wawa ñamde nda so wonani neɗɗo mi wonata neɗɗo non gon mi jahli de ceerno non won jahno guin gardade ɗo koye jahnoma ala hande kay itti ko inchallah wallahi hakkillam kay deeƴi gila garmi e ma gila mbaddami e ma garmi ɗo hakkillam deeƴi e wadde jarama e Allah jarama jarama tottuma ɗum ɗo ma ɗum e inchallah ɓaade ƴewgal ngal ko temedde ɗiɗi min tottuma ujunere ɓiyamum no jarnimi ujunnaji sappo walla ujunnaji nogas mi waɗi ɗum ɗo henne ndax o daña jaam min tottuma ujunere nde fawa e jungo ma kanko Allah jarama jarama mbaɗa hen duwaw kadi no feewi e inchallah rabbi résultat o koye ma yiiɗum hen no feewi kay min leddam wona ledde cahan ko wallahi Allah ko moƴƴi yo Allah waddu amin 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 mi Allah waddu ane yalla yo rewma wata accu debbo mo rewoto wallahi jarama ay jarama Allah jarama jarama min beltanama hande a jarama a jarama bandiraɓe on beltanama on beltanama on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof Delphine numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi